إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، فقد أخرج الشيخان رحمهما الله بسندهما إلى النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني العشر الأول من ذي الحجة. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بشيء. وعند الإمام أحمد: فأكثروا فيها من التهليل والتكبير والتسبيح. دقلا بجلبه در اندم جي الله جنيدو يو اندوري جيا بما ko mumini en o duddinani be wakkatiji hebgo khairuha mako, wakkatiji rewgo mo marandi bure marandi darjaji di o sowata kuude ha nder mum. Allah o lortini do mabbe do occasion ji hebgo baraji dum man dum mojjere ha daran do ngendam be darde de alakhirah o war ha dunya do ha o faggo. Allah wada wakkatiji njala, Allah wada lumo dewe, lumo kuude bodde ummo ha nder wakkatiji man do. kugal pamaral goddo huwa Allah yoba jur, enden kugal pamaral Allah sowa yoba jur. Allah wadi wakkatiji man dudi masin jala bi adama ngam mabbitana mo dammude no o faggitiranto alakhirah ma ko duddu. Kadi nder buran dum mawnugo wakkatiji di Allah wadi dum habi adama faggito khairu duddo, nder buran di wakkatiji man dudgo baraji to goddo o tiidi o faggete kuude bodde ha nder maaji. nder buran di wakkatiji handugo dale kanyum man wete exploiter nafitore be kala wakkati el futa salo her mudum do nyalaade barkanteje lattiide sappo arano ha lewru ndu gontuden jotta, lewru zulhijja, lewru layhaji do. nyalaade man de Allah o subide ngam de gona dum wakkati ruknuwol jobol ha silama wete hijju kuwete ha nder mudum. nder nyalde sappo man don dewe hijju man pat kuwete. Allah subi wakkati el man ngam majum, ngam man Allah hokki wakkati man darja, Allah bangti wakkati majum. bana Allah bangtiri lewru Ramadan be subgo lewru man do dum laato wakkati sumaako, wakkati ruknuwol nayabol ha silama lewru Ramadan be man darja lewru man bangti, darja kuude man bo ha nder lewru man bangti. enon nyalde sappo de do go Allah subi de laato ha maaje ruknuwol jobol her silama wadete. e nyalde sappo man do Allah bangti darja maaji, Allah bangti darja kuude bodde calotode ha nder nyalaade maaji. ngam man annabijo men sallallahu alaihi wasallama o wi ha wangin go bural darja nyalaade man deedo no bural maaje, noy bural kuude bodde jottoto her Allah nder maaje. e solnugo bo yimbe nafitorobe nyalaade man do, nafitorobe faggitaago kuude bodde lattiide luttanande bi adama e bi adama tawtoyta dum ha yeso Allah. annabijo alayhi salatu wasalam o wi wala nyalaade te kuugal bodgal ha nder mum ɓurani yiɗe ko ha Allah bana nyalaade ɗe sappo arano her lewru layhaji ɗo. ni annabijo wi modibɓe mbi ha annabijo o riwi ɗo fuu noon ɓe mbi nyalaade man ɗo ko nyalaade lewru Ramadan ɓe ɓuran ko sappo ragarejo ha lewru Ramadan ɓe ɓuran. wala nyalaade ɗe kuugal bodgal ha nder mum ɓurani yiɗe go her Allah bana nyalaade sappo her lewru layhaji man. sahabo en wi'atamo walal jihad fi sabilillah, e wimo ya rasulullah ko jihadi bona? jihadi lati dum dewal marngal qima, dum dewal bo ngal dewowo man subanta dum wakkati. jihadi na goddo subanta dum wakkati, haaje wadata yimbe ngurtonde haaje man wadi fu dum wakkati jihadi. e ngam man be bi'ata annabijo ko jihadi ngam min subanta dum wakkati, ngan man bo to min ngadi ngayasi nyalde man do baraji jihadi man fotata be to min ngadi nder nyalde man na. annabijo alayhi salatu wasallam wibe ko jihadi ko ha jihadi to wadama yasinyalde man
baraji mum fotata be jihadi mbaɗanga ha nder ñalaɗe man ɓawo man annabijo wi sina gorko o wurtodi be hoore maako na o nel goɗɗo kanko man on o wurtani hoore maako o wurti bo be jawdi maako ha o hona man na goɗɗo hokkimo jawdi no o honira ndi maako kanko e ɓawo man bo ɗum pat o wartidayi be maajo o sayidina ha o yehi haɓre man ɗo o sayidina jawdi maako ndi o wurtodi bo ko o waɗi njoɓaari maako balmi maako ɗum fuu heferɓe kooci ɗum wala ko o wartidi sina goɗɗo mo noon de jihadi mum wayi banni on kam ko yaasi ñalɗe man bo Allah ɓamtan jihadi maako an ɗo yettina bana ngaɗanga ha nder ñalaɗe maajo ni ɗo ɗum hadisewol mangol jamum wari ha imam ahmad riwaya gotka wari ha imam ahmad ɓawo annabijo o holli darja dewe ha nder ñalaɗe man ɗo o wi'ata ɗuɗɗine nder maaje ɗo tahlil ɗuɗɗine tahlil ɗuɗɗine kalimawol la ilaha illallah la ilaha illallah ɗuɗɗine lornugo ngol ɗuɗɗine bo takbir allahu akbar ɗuɗɗine bo tasbih subhin ko allah annabi jowi ɗum ɗo 14 ɗo kam ɗuɗɗine ɗum ha nder ñalaɗe maaji yo kadi ngam man han danima an derɗam julɗo paama qima valeur ñalaɗe ɗe e valeur bo kuuɗe boɗɗe ha nder ñalaɗe maaji tiinoɗa ha gasnugo deydey fodde ɓurande mawnugo nder kuuɗe hayru ha nder ñalaɗe ɗe ñalaɗe ɗo ɗum ñalɗe aro aro ɗum ñalɗe daddattirgo enen ngam man haani dardaɗe ban noon tiiɗa ha nder ñalaɗe man ɗo paggitoɗa dongal ɓurangal mawnugo her kuuɗe boɗɗe nder ɓuran ɗum kuuɗe boɗɗe kanduɗe ngaɗa ha nder ñalaɗe man ɗo ɗum annabijo sappi ha mum ɗuɗɗingo waɗgo zicri la ilaha illallah ɗuɗɗingo habbirgo allahu akbar ɗuɗɗingo subhingo enden subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah ɗo ɗum zicri moɓanga kala ko annabijo wi man fu enden ɗuɗɗingo zicri bana nga nder mawɗum jamum ha nder ñalaɗe maji ɗuɗɗingo jangugo alqur'an kañum bo ɗum zicri nder zicriji bal hamma zicriji fuu jangugo alqur'an hani goɗɗo o ɗuɗɗina to goɗɗo o fondama ñalde fuu o jangan jusɗu ɗiɗi nden nder ñalɗe man o wawan o waɗa hatma o wawan jusɗu tati afwan o wawan o waɗa hatma kisbeje jeego ñalde ɗo o wawan o timmina e noon bo nafilaje ɗe juule hani goɗɗo o haɓa ɗum nafila balte ɗum laati ɗum nafila jemma ɗum laati ɗum nafila rawatib nafilaje tokkotiranɗe be juule farilla ɗe ɗum fuu man ɓi adama o elana ɗum e suumago ɗo rayeje hani bo goɗɗo o suumo yogga ñalaɗe man malla bo o suumo ñalaɗe man fuu to o wawi ɗum man ɗo ɗum annabijo wi kuuɗe boɗɗe ɗo suumaye man bo nastan ha nder ɗo bana ɗo rayeje julde nastan ɗo rayeje sadaka nastan ɗo rayeje umra nastan enen ɗo rayeje suumaye bo nastan woɗɓe ɗokkaɓa ha cegna ha masala suumago ñalaɗe man ɓe kolla ba ɗum wala qima ba ɗum wala darja laaɗo boofol suumaye nder dewe ɓuranɓe mawnugo annabijo men sallllahu alih wa sallam o wi to goɗɗo o suumake ñalaade ngam allah daynan her yeeso ma ko yiite ɗo hayna daynan yeeso ma ko her yiite duuɓi 70 ñalde woore nden ɗum dewal tirimngal manngal ɗo kam yaasi ñalɗe man e noon goɗɗo keɓɗo suumi ha nder ñalaade man la chakka ɗum dewal manngal modiɓɓe mawɓe pinditini goɗɗo suumoto giɗa ɗum goɗɗo suumo nder modiɓɓe mo asirun en wondaɓe jotta cheikh albani nder maɓɓe cheikh bin bas nder maɓɓe cheikh al usaymin mi tawayi mi daraki dow modi bo miccitaɗo wi gaña ɗum malla ha nayi suume ñalaɗe maji e bo ko wi'a man fuu annabijo o suumaki ɗe wari ha hadis aicha o yi'ay annabijo ɗo suumoɗe mbi ɗo kam haɗata na lattaki sharɗi dewal ha goɗɗo waɗa ko annabijo colnuɗo bo sey to o gaɗɗo ngal ɗum wonayi ɗum sharɗi sakko ma garɗum ha hadis hafsa annabijo alayhi salatu wassalam o lattaki oɗo acca ñalaɗe man oɗo suumo ñalaɗe maji nden ngam man hanayi goɗɗo ɓandu mum wata haɗi to suumago ɗe ngam ko wi'ete kay ɗum na ɗum sunna ko wi'ete ɗum gaña ɗum kanje man suumago ɗe sembiɗayi ɗo kam fu ɗum haalaji daynidirɗi ɓe masala andal e noon nder ko hani bo sadaka ɗo rayere ɗuɗɗingo sadakaji yadama o waɗa sadaka ɗum dewal lattingal ƴaadotongal yaasi ñalɗe man ma ngal ɓuran yiɗe ko ha allah a rewi allah a wallitita gaɗo nder tagale allah ceniɗo none dewe banni allah ɓuran yiɗgol enen her nder lewru man ɗo nder ñalɗe man ɗo goɗɗo ɗuɗɗina sadaka nder ton man ɗo ewtugo atime en heɓtugo heɓta atime en ha ngoni
sakko ma lattiɓe ɓe ngala faaboɓe ɓen man ɗo heɓa enɗoɓe nder ñalaɗe man e noon arami rewɓe lattiɓe wortalɓe hufɓe atimi en man e worɓe mum maayi ɗum acci ɗum e noon bana miskini en marɓe ɓillaji e nden ñawɓe tefanɓe no kurgoro e nden ɓillitaɓe ha ɓillaji maɓɓe ɗo ɗum ukko bo ha nder ñalaɗe majum e noon sona ko sompu mum bandum en yilloɓe wo'inana ɓe e tana majum nder dewe fuu man ɗo hani ɓi adama julɗo hesɗita ha maako o mara geɗal ɗungal ha deweji lattiɗi banni kadi to ɗo man on watta kadi wiyete de ko waɗi ha nder ñalaɗe man nden hani ɓi adama julɗo o fintana ɗum o jordana ɗum o ñoro o huwa Allah ceniɗo o fondu en ɓe huugo fondu en ɓe jaɓanego barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim ونفعنا بهدي سيد المرسلين أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم